ina yodi kono dey faddata woni haaju ceerno ko yimɓe pop yo jaggondir taw seerata haa diine ɓamto lesdata gilngol e gollernaaɓe lim heen caamɓe pop tawtolde kame tantaaji gootum ceertata haa yimɓe fo ngona neɗɗo gootey diine o mbele allah sembina kasga sembeɗe kuuɓata alpha suleymani diaw o windeke kasga allah ene hokki ɗum kawniiɗe kal seeren ɓe nanndi indenayi tawi seerata mami limtuɗum saa faamata mbale teskoɗa haa ngannduyaa ɗum jooni ni tawi leelata ƴaw ahmadou ene jofti dialloye innde mum kadi ahmadou ene jofti baal tawi bonnata lim ahmadou ene jofti diaw kadi teskoɗa wato woppu ahmadou jofti buso nayo mankata min de yoni kamɓe nayo lomtiɓe ɗo ɓe konngol mumen luurani tawi kadi ceertata hoto haawe ɗum ni allah tan jeyitɓe mum hono ni o haajiri wadde ɗum tawa sattata ɗum noon almuudu kala ɗaɓɓoowo min mbasiyimi ɗum hoto faltoɓe sabu allah renndini seertata ɗum noon ya ahlu kaskas mbeltoɗen sabu en dañi ngoo maayo yaangoye gannde tawi kadi finnata ɓuftiiɗo ma cembiiɗo ma gufɗiiɗo heen joogoowo kame jarnoowo foo dey ngasnata juwoowo ma lumbiiɗo ma taccoowo heen feeraade kame yortaade foo dey yoolata ene yaaji kala baŋngeeji pop ene newtani beñ peƴƴe mum jomlaana tawi kadi suutata ceerno wona maayel ko manngo ngo famɗata ɓuftaade heen haalaaɓa mbelɗam mettata ceerno ahmadou ceerno diaw haaniino tawa fittaandu ammbeɗe waawi ɗum waylidde ɗum hami wayla ɗum tawa sattata hami watta ɗum yeru jikku ma haa nanndoya jikkuuji am yeru jikku ma tawa seertata sabu jikku ma nanndi e annabi jikku mum jom jikku foo yo ñemguɗo tawa tampata sabu neɗɗo fo jikkiiɗo hono ni foftoya ñemtinde annabi jikku muɗum.